kassan 8 e kassan 9 ka tafsir al-Qur'ana de sura 30. Wa idha massanna sasimimi ben durul lorra da'u rabbahum ya be nodda jomi mabbe munibina rako be tubu be rutti ila ifare kamak. Thumma idha adaqahum yaftisu medini be minhu immorde kamak rahmatan yurmende idha fariqun tawayo fedde go minhu mabbe bi rabbim e jomi mabbe shirkuna bi shirka liyakfuru fi to yobe yeddo bima atainahum konko min okkebe fatamatta yobe dakmito fasawfa ta'lamun fatamatta udakmite fasawfa ta'lamun aray ando am anzalna kamen jippini woni alaihim edo be sultanan dalil fawatawa kanko yatakallamu himo yewta fawara ko on dalil don yatakallamu woni ko yewti bima kanu sabu ko belati bi munu yushrikuna bi shirk o wa dadakna nasa simi medini be rahmatan yurmende farihu biha be weltorama wa in tusibu musibi be sayi'atun bone bima gaddamat aydim tawale ko be ardini di juude mabbe den idahum tawayo kambe ko natuna hibe tajo awalam yaraw e be yali anna allah yabsutu rizqa ma yanyana arskele ma shawnando moydi yanyande wago dari mo faadina nam moydi faadinande inna fi dhalika ande woni don la ayatin ma de jinjani ligo min walande yimbe yu'minuna be no gomdina hey akhi faati dal qurba jonnuto jomirabe battondiral be hakka gebe mabbe den do yo maayo wal miskina e miskinabe wabuna sabila e bibbe laybe e denda nangal yimbe heditibe koni zalika ko dum khairum buri mojjande lil ladina wonande be yuriduna faalabe wajhu allah ya sallango wa ulaika benhumul muflihun ko be woni malabe be wa ma ataytum kala ko ukkudum min riban imorde riba kala jawle riba ko mobidirdon ittudon sadaka ta kadi ko kirdon liyarbo wa ko fiyo dum mawnu fi amwali nasi ender jawleembe ben bi mana ko fiyo yimbe ben okkuto fala yarbu a dum don mawnata dudata barkata indallahi ka Allah wama ataytum kala non ko okkudon min zakatin immorde zakka jawdi monde ma sadaka nafila tawa ko wadirdon nafiyo okkor on nafiyigo ta turiduna ko fala don waji Allah ko yes Allah go kun sadaka on don ko kun fandi wo akhi faulaika humul mudhifun ko be won so wantebe ben kono musibbe julbe jamaa woni wuddube joni Allahu alladhi wa khalaqakum tagudo thumma razaqakum rifti arskayon thumma yumitukum rifti warayon thumma yuhyikum rifti wurnitayon hal min shurakaikum eske yino kafidi imon man yafalu ndunduno wawi huude min dalikum imorde di piji mon do min shani imorde goddo subhanahu wa la balwadani Allah ta'ala o tobi amma shirkun gaay ko be won shirkude zuar al fasadu bone on feñi fil barri ka njorndi wal bahar e ka bahar zina yarama ka batoje yarama ka avion je yarama ka otoje bere yarama e mun zina wadama e mun nguykaaji wadama e mun warngoji wadama ka nder ndiyam warngoji wadama ka hore weyo warngoji wadama ka hore leydi dum do fof bima kasabat ko sabu ko ardidi ko faggiti kon aydin nasi juude be lewdi gam fiyo medimbe baado alladhi yogay on bone amilu mo be golli lalam no gasa kambe arjuna be rutto be acca bone on wayliten qul yusiru ya fil ardi kaledi fanzuru ndaron kayfa kana konno latore aqibatul ladina battana be min qabilu aditibe kana latike aktharum ko bur hewde mabbe har mushrikina ko be shirkaynobe ko do wadi haabe halka faagim nyibina wajaka yeso mangol lidini wonande dina alqayyim nyibuka ka ne qabilu kadan yati aroyde yawmun nyalande la marodda lawn ngal tawata ruttorgal alanado min allah ka allah yawma idin de nyande yasaddauna be sertay e yara yite be yara aljanna man kafara kala yeddo fa alayhi fayma kufuru kafiran ka kuma ko wa man amila kala golludo salihan komo fali anfusim aray ko hore mabbe yam haduna woni ko be daddani golle moƴƴe den leji si alladina fi yobu ben amanu gomdi be amilu salati be golli moƴƴi min fadli morde bural makko ngal inna sabu kanko Allah la yuhibbul kafirina wa ida hefera be ngoy amina ayatina jamaneji makko ni hayur silariya hande wurtata keneli de mubashiratin kodi weltiniraydi waliyudhiqakum e fiyo medin o mi rahmati morde yurmene makko nen du woni ndiyanda wali tajriyal fulko e fiyo laade den dugu si hendu wi faali ndiyan sajata si hendu wi faali bato dogata na ferma avion e téléphone e internet bi amriya yamirore makko wali tabita ko e fiyo nda min faduli morde bural makko ngal parce que si tay woni wi hendu no wi faali bato je de yata wala alakum gasana tashkurun o yettene maji makko din wala gada salna gomdi min lina min qablika ko aditi ma rusulan nelabe ila qawmihim faade ka yimbe mabbe be fajaa'uhum bi adani bil bayyinati hujjaji feeñudi fa taqamna min letti min alladhina imorde ben ajramu bombe wa kana latika haqqan ko haqqi alaina e hore amen be mana ko farilla e hore amen nasrul mu'minin wallugol gomdi be ben
Allahu alla alladhi wa yursilu riyaha wurtudo keneli de fatusiru hidi immina sahaban dule den fayabsutu kanko Allah hebina dule den fi samai ka sama kayfa yasha'un ne wono falira wa yalu wada de kisafan tekkude fataral wadaga ya tobongo yakhruju no yalta min khilali hakune majje fa idha asaba bihi so hebini non dan do ndiyam may shaw mo yidi hebinde min ibadi mordeji makkobe idha hum tawayo kam yastabshiruna hebe welto wewla wa in kanu harbe latino ko min qabila ko adi argol ndiya ko adi ayyuna salande jippinede alayhim e do mabbe tobongo min qabilihi ko adi ndiyan dan hari la mublisina ko be tajibe fanzur ndari ila athari rahmatillah faade batte nema Allah duni ndiyan dan sidan saaji kayfa yuhil arda kon o wurnitirta leydi ni baada mawti aba ko ndi yori ko inna dhalika ande waddo dum do on la muhil mauta wallahi on wawi wurnutude